Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii lande yaadu ndun, lande yaadu ndun. En waɗay safaari. Hara hiɗa faalaa yo en yaadu? Hiɗen waɗude safaari rewrude e Kitaabul Muqaddasi on, e hiɗen ɗaɓɓita kulle nantude innde wonde ton ɗen. Goɗɗe e majje ko hawniiɗe fota. No gasa hara hiɗa anndi goɗɗe e majje. Si hiɗa faalaa, hiɗa waawi winndangol lan. Yeetoɗaa lan innde ɗen kulle. Yaadu men ndun naɓay en haa e leydi Misira ndin taho. Naange ngen no wulude ka dow. E nder duuɓi 400, Isra'iilayankeeɓe ɓen no maccinɗineede e leydi Misira ndin. Ɓe woytii e Alla fii yo faabo ɓe. Allaahu on nani ko ɓe woytotoo kon. Kono Fir'awna accaali ɓe yaha. Fii donkingol ɓe, Alla naadi kulle e nder leydi Misira ndin. Ɗe hebbini leydi ndin, ɗe naati hay ka cuuɗi e ka danɗe. Ko honɗun e kulle non? Ɓay men yahii ko hewtata kilomeeterji ɗuuɗuɗi, men hewti e caangol. Nelaaɗo Alla on, e maanaa Iiliya, tooli, saa'iiji e saa'iiji. Colli addani mo ko o ñaama, ittirɗun kooƴe ɗun e hiraande nden. Ko honɗun e colli addani mo bireedi e teewu? Miɗo miijaade fii oo wi'eteeɗo Balaamu. O wuuruno ngurndan huccondirɗan e Alla. Onsay mummuntee ka o ƴawnoo ɗon murtani mo. Yewtiri mo wa si ko neɗɗo woni e yewtude mo. Ko honɗun e kullii non? No gasa hara hiɗa anndi ngoo fello wi'eteengo Araarata. Ko e maggo laana Nuuhu kan darinoo, fewndo waɗugol waamere tiiɗunde nden. Ko honɗun e sondu maɓɓinoo kaakol haakowol addani annabi Nuuhu fii maandingol ngol ko ndiyan ɗan ɗuytii kon ka hoore leydi? Yaadu men ndun no nawrude en Baabiila. Annabi Danu'iila naadano ton kaso. Ko kanko woni misal an ngal. Himo torotonoo rewa Alla laabiiji tati e nder ñallal ngal. Ko ɗun waɗi so o wonanayno kulle ɗen ñaametee. Ko kulle honɗe woni ko Alla ombi kundule mun ɗen fii wota ɗe ñaamu Danu'iila? Hiɗa anndi ko honɗun e kulle sifaa fii mun ka nder Kitaabul Muqaddasi? Wa misal ƴoyre nden, mboddi ndin, Ibuliisa huutori ndi fii jarribagol yimɓe aranɓe ɓen haa ɓe yeddi Alla. Si ɗun waɗaano, haray aduna on fow no ɓadii Alla. Kono ɗoo e ɗun, mo bee e meɗen e nder mbaadi men ndin, ko en senndaaɓe e Alla. Ko ɗun waɗi si annabi Iisaa no eɓɓindira en e kulle ɗe anndaaka ɗe fokkiti. Majjuɗe no weeɓiri. Ko honɗun e kulle non? Ko annabi Iisaa woni ngaynaako moƴƴo on. Himo noddirde yimɓe ɓen innde maɓɓe nden, ɓay himo yiɗi ɓe. Hara hiɗa anndi hay si ko nay e nder jaabaaji ɗin? Mi weltoto si hawrii a addanii lan ko jaabiɗaa kon. Jaabaaji, totiiji, kayakayaaru, mbabba, gabooru, ngayuuje, baali. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.